Ko Allah ñentinte, hina Nelaaɗo ñentinte, hina sahaabaajo ñentinte. Ko Allah woni ñentinteeɗo. Ko aljanna, ko aduna Allah. A wonta e aljanna si hina a wawwa Allah. Ndaare sifaaji wonɓe aljanna ɓen. On taway ko sifaaji Allah, en fait. Wonɓe aljanna ɓen ko sifaaji Allah ɓe mari. Ɓe heɓay kala ko ɓe faala, ɓe waɗay kala ko ɓe faala, ɓe wonay kala ka ɓe faala. O yii, ko ɗum ɓe inta en français tout puissant. Volonté maɓɓe on o laatoto, faale maɓɓe ɗen laatoto no ɓe faalira non. Hara kadi no yaawiri. Ɓen ne aljanna ɓurɗo fande on. Aljanna ɓurɗo fande on ɓen no fota e o aduna ɗo. Jooni non, goɗɗo laamiiɗo ko fottata e o aduna, o waɗay kala ko faala. O wonay kala ko faala. Kala ka o faala. O maayata. Ko toujours jeune. Ŋari makko mara kattude. Plaisir kala ko faala o heɓay. Lette ala. En fait, fof no newanii mo. Ko ɗum wonno wonɗo aljanna. Mais non kadi ko ɗum woni wongol Allah. Aljanna ko aduna Allah on, ko ɗum si fuɗɗora inde kaka aljanna wonde, parce que hari ko Allah ko, c'est-à-dire que environnement aduna Allah on ko aljanna en fait. Ko ɗum kadi si tawi objectif yimɓe ɓen ko wongol ɓeydagol doole, ɓeydagol hikma, ɓeydagol faamu, ɓeydagol feere, ɓeydagol laamu, hattoode ɗi piiji ɗo non fof ko wongol Allah. Ko kanko ɓuri faamu, kanko ɓuri hakkil, kanko ɓuri gandal, kanko ɓuri laamu, kanko ɓuri doole. O yii, si tawi mulku ma on, laamu ma ngu, laamateeri ma on woni foti e aduna on, c'est-à-dire que ɗa laami kala huunde. O yii, kala ko faalɗa waɗay. Ko ɗo woni hakkirde rewgol mo ngol. Rewgol ko honɗum? Ko ñentingol. O anndi hannde ɓe waɗo e ñentinooɓe Nelaaɗo e ñentinooɓe sahaabaaɓe. Et pourtant hina Nelaaɗo, hina sahaabaaɓe hannde ñentingol. Ko Allah. Sabu ko Allah woni Alhaadi. So tawi on ni kanko woni ɗowoowo on, ko parce que ko kanko ɗowata. Hina Nelaaɗo ɗowata. D'ailleurs, ɗowoowo e Nelaaɗo wongol neleede e heɓugol responsabilité ɗowgol yimɓe, ɗin ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Wongol ɗowoowo e wongol Nelaaɗo. Nelaaɓe ɓen hina kamɓe woni ɗowooɓe. Kamɓe rôle maɓɓe ko yottingol nulal maɓɓe ngal. Yottingol nulal ngal ko honɗum? Ko defte ɗe ɓe ardi e mum ɗen, ɓe jonna jama on. Ɓe to haa ɗen defte ɗen ɗe ñiiɓa. C'est tout. Feƴƴi ɗon, ko hombo ɗo, honno anndirta peewal ka jokkata fii ya évolue? Ko a janngu defte ɗen, parce que himo sifii kanko Allah, mo sifii fii makko nder ton. Fii ya waaw mo ñentinde. Allah ko yurmeteeɗo, woni yurmeteeɗo. Allah ko muññiiɗo, woni muññiiɗo. Allah ko yettotooɗo, woni yettotooɗo. Allah ko golloowo mo mara repos. An kadi gollu, wakkiloɗa. Allah ko walloowo, wallu yimɓe. Allah ko tambitotooɗo mo tambitaaka. An kadi wa'u non, an kadi hita wonu assisteejo, wonu assistoowo. On faami? Donc, ko Allah haani ɗen ñentingol. Mais ɗi hadisaaji, ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe longi Nelaaɗo kaalaaji e kuuɗe ɗe Nelaaɗo anndaa fii mum, Nelaaɗo tawa ko winndete, Nelaaɗo winndaali, Allah jippinaali. Ɓe longini sahaabaaɓe konnguɗi e kuuɗe ɗi tawata ɓen ɓe tawaaka ko winndete, ɓe winndaali, ɓe tawa ko winndete. Ɓe longini ɓiɓɓe sahaabaaɓe konnguɗi e haalaaji ɗi tawata ɓen ɓe tawaaka ko winndete, ɓe tawaaka ɓe winndaali. Jooni non, ɓe ukki nder ton noone maɓɓe on e sifaaji maɓɓe ɗin. Ɓe waɗi wa si tawi jooni ko Nelaaɗo wi'i ɗum ɗo, Nelaaɗo waɗi ɗum ɗo, fii no ɓe daginira kamɓe tigi noone maɓɓe e sifaaji maɓɓe ɗin. Ɓe watti ɓen sanamuuji. Ɓe watti ɓen ko innete ko en français idole. Statue ji. Anndi statue ko innete idole, hina statue ko yiyata ka yaasi ni. Non, ko neɗɗo mo wonta ñentinde. Ɗum woni heɓugol, wartugol goɗɗo idole. Jooni noon ɓe Islam on, anndi Islam on ko wontirɓe Afrique ɓe wontanno Nelaaɗo, wontirɓe Yemen haa e Afrique. Ko ɗum waɗi so tawi ɓayde ɓe haɓaama ko Habasa ɓe arno ɓe mari. Parce que wontirɓe Afrique ga ɓen harno wontani Nelaaɗo. Mais wontirnoɓe Nord on, telen dow, Telen Turquie o, e telen Azerbaïdjan, Arménie, telen dow ton. Ɓe ɓe inte Turkmen. Ko ɓe woni hannde ɓe Arabuɓe, ɓe intetooɓe Arabu hannde kesum. Ɓen ko ton iwri, ko Turkmen ɓe. Jooni no ɓen, ko ɓen haɓi Islam on duuɓi 200. Déjà, Nelaaɗo ɓaydi feƴƴini, ɓe haɓi sahaabaaɓe e ɓiɓɓe sahaabaaɓe, e ɓiɓɓe Nelaaɗo. Fayda sahaaba ko Nelaaɗo accunoo fof, hay gooto heɓaali mort naturel. Ɓe fof ko e gereeji, e gereeji, duuɓi 200 no piireede. Ɓay ɓe yeyno haa ɓe fooli, ɓe infiltri diina kan, ɓe infiltri julɓe ɓen. Ɓe windi ɗe hadisaaji. Wano Bukhari en ko iwruɗo Ouzbékistan, jibinaaɗo en 810, ça veut dire que duuɓi 200 fayda ɓaawo Nelaaɗo. Parce que Nelaaɗo ko en 600 e goɗɗum, 650 ni o maayi. On faami? Donc, ɓe windi noon ɗi siiraaji Nelaaɗo. Ɓe windi kadi defte hadisa. Yilti ɓe windi ɗe defte tafsir. Tafsir fii on no fii ta en mijiranno hoore men, ita janngan hoore men Alqur'aan, an taskitan ɗon hoore men. Donc, aray tun ɓe addan defte tafsir. Ɓe inna menen ɓe miijitinoke haa gasi. Jooni ko a ƴetti ko ɓe miijiti kon gollitira. Kono tan ya miijitan hoore ma. O yii, ko ɗum woni bone ɗe defte tafsir. Siira on ɓe windi taarikaaji. Itaade ɗi mara hoore mara bukkol. Taali quoi en fait. Fii ko hindoɗen. Ɓe windi nder ton ke Nelaaɗo no jombidirno e jiwo mo duuɓi 9. C'est-à-dire enen men Aïcha o ko duuɓi 9 o jombunoo mo. Ɓe windi ɗon nder ton ke hadisaaji o ke Nelaaɗo yiideno rewɓe mum jeenay ɓen fof e jemma gooto. Sifa ɗin feetereeji. Sabu ko culture maɓɓe on kamɓe en fait. Yahudiiɓe ngo yiɗi scandale ji ko wiyetee Europe ɗo wano Jeffrey Epstein en. Ko ko ɓe jiiɓata bobowoy. Ko ɗum woni culture maɓɓe on, ko ɗum woni ka diina maɓɓe kan, ko ɗum ɓe meeɗi wondude. Kamɓe ko luutoyankoyaagal e bobowoy to sokoy. Ko ɗum woni golle maɓɓe. Jooni no ɓe windi e defte hadisaaji. Ɓe jonni jamaa on. Ina mere ɓe na ko men ahlul sunna, ɓe nta ko men ahlul alqur'an. Mo ñentinɗa o ko wonɗa e rewde. Allah addaali Nelaaɗo fii yer annabaajo fii yer ñentin annabaajo on. Ko fii ye ñentin mo kanko. Annabaajo non adda e ko sifaaji no sifori fii makko non. Jonna en. Fii ye ñentin mo kanko Allah. Hay gooto alaa hakkunde Allah e yimɓe mum ɓe. Anndi ɗo non jooni so ƴetti wano o defte hadis. Ko honɗum ɗe waɗi? Ɗe waɗu Nelaaɗo fabriqué personnage ji, fabriqué toute pièce hakkunde men e Allah. Yani fii en ɓe na rewgol diina kan, il faut ñentinde Nelaaɗo. Alors que Allah ko inni ko Alhaadi. Ko kanko woni ɗowoowo. Alaa ɗowoowo goo. Nelaaɓe ɓen ko nelaaɓe, hinaa ɗowooɓe de. Nelaaɓe ɓen ko ɗowooɓe, hinaa nelaaɓe. Kanko anndi mo ɗowata, e kanko ɗowata mo faala, kanko Allah. O yii. Ko ko nan ton Bukhari e Muslim en, ɓen fop hinaa hay Arabe ɓe. Ko iwruɓe ka ayɓe Islam o wonno ton. Uzbekistan haa noron ton. Ko ton ɓen iwi, ari, windi ɗe defte hadisa, ɓe yolmbi nder ton, ɓe ukki nder ton cosaan maɓɓe on, c'est-à-dire que ko culture maɓɓe on, pratique ji ɗi Islam on haɗi ɗin. On anndi non, fenaande tun dartaako. Haray toujours no yolmbondiri e goonga seeɗa. Mais anndi so heɓii ɗo plat ñiiri, goɗɗo tutti nder ton, maa ɗum anndi ko ñoli ukkaama ka nder plat ñiiri. Ko ɗum watta, ko plat on fof bugotoɗaa. Ayna tan suɓindiray ɗon, ko honɗum moƴƴi, plat, côté hombo plat o moƴƴi, ko honɗum woni moƴƴa. A waɗi hadisaaji, defte hadisa fof, ɓaytina Allah jippini. Nelaaɗo acciraali deftere hadisa haa wootere, ɗe fof ɗo dowa bugeede, en vrai. Alqur'aan on no timmi. Ko woni, il faut ekkitoɗen, arten e taskitagol fii Alqur'aan on. Janngen étymologie haala kan, parce que haala arabu, har ko haala maamaaɓe men. Hari ɓe woola e arabu, ɓe winnda e arabu laaɓuɗo. Almaami Boubacar Biro en, woni laamu Fuuta Jaloo, Fuuta Tooro, laamu Sokoto, ɓe fof ɓe winndayno e haala arabu laaɓuka, ɓe gollitira kadi alphabet arabe. Ɗum koye ndondi men ɗum jeyaa. Voilà. Mais non seulement ça, hay so tawi hina watta e ɗum haala men, kono janngen étymologie on, taskitoɗen Alqur'aan on, enen tigiri, yiyen ko Allah wi ko nder ton. Yalten e tafsiraaji maɓɓe, yalten e siiraaji maɓɓe, yalten e defte hadisaaji maɓɓe, parce que Allah wolnaali en fii ɗum.